haalirde walla radio to ummi to no woɗɗi way kono sabbunde ni henne leggel yo kuɗel yo henne kala ko hocca ko ɗum woni ko rendina haalirde noon henne walla radio sen kaali leƴƴande e iwdi muɗum ma en taw wona neɗɗo goto tan fewndi ɗum sabu duuɓi e kitale ina fewje tawi pewjugol ngol ko moni kala ina adde henenne ballital muɗum Mamadou Moussa Sow ina arta e tariki iwdi radio to bangue télévision koto bangue 1965 programme mo ganduɗa koto bangue laaɓal caggal mum noon ɓuuri mantinade yimɓe teski garal télévision leydi Sénégal ko fijirloji bannoɗi 1972 woni jeux olympique mo Munich ko ɗon yimɓe mbatti yedde événement waɗe to ndaare ɗo wadde événement gadano mbaɗa transmettre au niveau du Sénégal ko 1972 jeux uji bannoɗi toon to Munich ha yetti hande ko kewi ɗo joni joni wawen Amadou wonen no mbawi hollirde ɗum windere nde kono wonno ummono ha yetti ɗo ganduɗa hande yettimo ɗo en dabɓa bandiraɓe ɗum ɗo wonno jubbande nde ganduɗa nde ko ndewmitta kon ha yetti hande enen en garti e rendo men eɗen jiiɗi wadde ñawore nde ganduɗa nde kañum woni holɗum hol nafoore nde mo wi nafoore nde haala nafoore nde kono mo wi nafoore nde hawnaki kadi yaltina hen ko ganduɗa ko wona nafoore nde ɗo woɗɗuno leñol ngol ha ɓattiti ɗum tawi ina teska ɓiɓɓe fulɓe ko yiɗɓe radio koɓe heɗiyankoɓe muɗum kadi koɓe aadiyanke e nder muɗum kono noon ina tawade henne ngol ɗo leñol ngol wona dañɓe kaalirɗe sabu koɓe yeɗetanoɓe e nder kaalirɗe jawtuɗɗeya hani addi ɓe puɗɗi wadde ƴeloñ won noon joginoɓe jiyanɗe wadde haalirde wotere taw ko ɓiɓɓe fulɓe tan ndendi ɗum ko wayno Tijane Elimane an Mamadou Adama Ba ɓurɗo andede Poti Ba ina arta holko saabi ƴele ɗe mbaɗi ko alay sago ko yonti ɓawi en dañi occasion dañi jaaƴe to mbawɗen haalde yottaɓe Fouta woni joguiɓe ɓe ɓe mbaɗat transport Fouta hay bakkille jogui transport o bus uji bakkille ndewata ɗo daroɗo e ari ƴetta hol horaire uji Fouta mawɗi taw ko bus mawɗi taw ko compagnie ji Fouta Touareg en malini peliti hadde malini hadde ɓe mbaɗi compagnie mabɓe transport on joni ittata yimɓeɓe Dakar nawɗum en ha Nigéria a tello ka ɗum natata koye gafakeji mabɓe kamɓe ko hen ɓe guitti kalis ɗum gudditi télé mabɓe kamɓe Touareg en hen ɓe guitti kalis ɗum gudditi radio mabɓe ɓe kaɓa ha ɗemgal mabɓe watti haalede Algérie watti haalede Maroc watti jangguede ɗum ɗo ɓe wino ko haaletaji to woni amaziguen berbere donc ɓe tammo économie o so welama Bamako koɓe caloye kamɓe ɓe jogui grossiste en nder Bamako kañum jeeya ko bagage o coodiyama jogoɗen restaurant ji to jogoɗen fuuji men ɓuur mawɓe jogoɗen kono hunde fof wonde ɓe ɗawi min hen ɓe guittanani hen halkoɓe gueɗe pourquoi guittata halkoɓe gueɗe mais halkoɓe ɓe mbaɗe kaari mo oɗon jogui milliardaire uji moon a wawa linde milliardaire uji sappo e nder Sénégal tawa ittani tototo ko sa ittinama libanais en ɓe heeɗiɓe ko fulɓe ceer heddi ko joguiɓe nayi moɓe nder ferlo ɓe bawɗo faltade temedde jeegom nagge yeere omo wawi dañi hen radio dañi hen télé o dañi hen auto ji makko dañi hen moɗon makko moƴƴere so rewi lawol kala nde wiya wonde hol joguiɗo ngalu e nder Sénégal foti wiyeede ko fulɓe mi haaldani racisme mi haaldani communautarisme kaldani koko foti wonde koye bandiraɓe ɗum kaldani ene foti wawde wonde ɗum au lieu ɗen mbaɗa ƴelon Ɓoolel média ɗo Tabalde FM to Timtimol to Fouta ene fonno wadde média mawɗo Tidiane an ko ɗum wonno e haɓede nde tabbital pulaɗum udditi premiére assemblée mum général ɓe jogonno ko wadde radio télé mawɗo gono o Sénégal so rewino lawol wona radio yon tokosone télé yon tokosone jogotote jogototen ko radio télé mawɗo gonnowo e goto e nder guure Fouta heta ko ɗon woni to banggue jaydiyankoɓe kam mataw wiyetake en mbaɗi hen nanɗo ko ɓandu jaydiyankoɓe mawɓe jusmude udditde télé nde o halti mum fulɓe ko Mamadou Ibra Kane e Alassane Samba Diop ko kanko ƴeewoyiɓe ko jon ko kalis makko kono kanko ƴeewoyiɓe RTS addunoo ɗum ko pullo to e jaydeji mawɗi fof ko fulɓe tawata toon ko ɓuuri hen hewde donc eɗen mbawno dañde jayde mawde taw ko radio e télé e presque kirɗi binditeɗo e pulaar taw kabaru ne ummo e nder Fouta no kabaru ummirtono Qatar ene habra aduna woni Jazira ko noon hablirannoɓe ɓe guitti Jazira ɓe batti ɗum bine sport sa yiɗi yebde football koye téléji araneɗe jeeɗa ɓe codoyi wawɓe haalde bal canal ɓe gaddi ɗum e jayde mabɓe sen benama en mbaɗat ɗum caggal jiɗgol men radio ko nonne kadi leñol fulɓe
tawa e leñol ɓurgol dillude e jaandiyankagal kono kurkolɗi enne hande oɗo saha ko tolno lotta tan woodi e nder jaandiyankagal kuptidingal ɗum addino nenne hande yimɓeɓe ene jertine nde mbawata heddade e ko wiyeten ko ene la déontologie et l'éthique ngam yimɓeɓe mbawa habrude ko laaɓi Kalidou Amadou Dia. somi tongi e konguɗi tati mi wiyani to banggue taati fo de kono ko banggue ko Mamadou leeri ba ko haali ko toɓɓe tati ko ɗum toɓɓe kayri so humpitama jewtinama jirminama yo uddu kala jande wawde wonde so tawi tan a humpitani rennugo so tawi tan a jertinani rennugo a jirwinani ha yimɓe belto e ren sa welama gudda saabu a heɓtaki ko ɗum ndewi hande ɗo to bagge humpitogo carigel ko o wasima en yen nden jeetugol ngol koto banggue humpito won golle poɗɗe waɗade mbaɗe hade ma humpito saabu ene wiye hade ma humpito heeɓe pila tan ƴetta radio mumen haalirde mumen walla mbi ko poti winde tan binda kumpito tawa kañumene koye mumen kumpitaki ko kumpitta ko ɓeɗe woodi wiye ko wiyete recouvrement to banggue information to banggue humpito wiyama kabaru saami hade ma ƴettude aɗa haɓre yimɓe ɓe to banggue kabaru o ya taw a humpitima kabaru o koko woni yaha ƴeewa kabaru o haali nebbisuɗa ha ganda ko ɗum woni janggo e jaam sa wiyama holto jittuɗa ngo ɗo humpiɗo tawa andi an hoore sabu won humpito ko ganda ko humpito wayu leydi e médiaji juuɗi ɗum woni scoop mo wiyata o wonɓe ganduɗa mbaɗata ko ada so nani scoop woni ada e yaltinde kabaru ada e yaltinde kabaru ɗum woni scoop so tawi ƴetti yeru to jaadiɗen gonɗi woni RTS haalide gueɗe dawla Sénégal mi meeɗa nande to wiya jafɗon min duumi to banggue kabaru holko saabi ɗum so tawi a heeɓi humpito ngo Mamadou Moussa tooñi o mo ganduɗa kañum Mamadou leeri ba mi ƴetti Mamadou Moussa ko haali ko laawol waɗɗi ko yomi yaatu leeri mi leeri min de mi haaldi e Mamadou Moussa o wi kam a tooñimo a wimo ni a waɗimo ni a wimo ni leeri jaabo walla wiyami ala hen haala hay wiide neɗɗo o mi ala hen haala ko ɗum jabtoɗo